weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to jeeri ƴugga to jomandu jeeri to jomandu waalo to sinthiou dañɓe to Cellal sakoɓe to jaaba liduɓe to daara halayɓe to beeli cowi ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno mamoudou waddu to cité asekna yombol dakar ha to galle ceerno madani tale ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruuji men to leydi Mauritanie ma en jaa ha e nder jeeri lombiri Ahmed Tijane Thiam ko Ahmed Tijane Thiam ko kañum woni directeur général société ETR kanko e jaagogal kalfinaɗo ko faati équipement et transport ɓe mbaɗi toon inauguré pont mahaɗo toon taw ko société ETR mayi e nder jeeri lombiri to leydi Sénégal Macky Sall kañum ne waɗi inauguré pont mo Foundiougne ko pont à péage taw ko pont ɓurɗo mawnude e nder leydi Sénégal on pont noon o innir ɗum ko président Nelson Mandela to leydi Mali colonel Assimi Koïta namdima colonel Assimi Koïta hoorejo transition leydi ndi o mawnini aseta hanki o nogas jeegoma lewru mars ñalawma moɓe mbiyata journée des martyrs 1991 to leydi Niger seɓɓitiɓe mbaɗi ñangu mumen to funnague leydi ndi ɓe mbari militaire uji jeegoma to leydi Nigéria aseta hanki o ko banniji jinno wadde ñangu mumen e aéroport mo Kaduna to leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya e so suɓima sete taw sete timmuɗo mo wo inniri CNA woni conseil national o ardini on commission o sete noon o ardini ɗum ko imam Mamadou Saliou Camara won taw ko imam Djouma Faysal imam Djouma ɓurka mawnude e nder leydi he e wondude e mawɗo diine Issa Yankoɓe martaba archevêque ko ɓeeno ardini oɗon sete bisimilla moni ketki hotondirte joni jañuɗen musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye are meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko haako moƴƴo iwruken tokkordinoro ari ko wallude e safrude ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma jogiiɗo caɗele ɗaɗi ƴiƴam dogata e nder ɗaɗi mum jaaɗo ha woofɗi tuƴiiɗo jogiiɗo koyɗe muusooje jogiiɗo cardiaque AVC mo nangata taare caɗele ngoraago kala heen jokkondir e gorel teyya ɓanndu wulooru ɓanndu jaaɗooru foode gorel teyya yimɓe heewɓe ceettima e mum gila mbatti huutoraade gorel teyya dañi heen aafiya mawɗo no feewi gorel teyya ko haako moƴƴo alaa rewam alaa effet a wulnat aɗa yara nokkon jaro atayeni so a jokkodiri eɗeɗe heen tonngooɗe maɓe kaalani heen ko ɓuri laabde so tawi koto leydi Sénégal Mamadou Ngaydo 00221 77 128 23 46 so tawi koto leydi Mauritanie Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis de Amérique Abou Sow Kawral Fouta business mbatta ko plus 1 347 701 56 77 so tawi koto leydi France Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi ko site internet mbatta ko www.gorelteya.com ma yiito heen geɗe kewɗe janngana hoore maɗa so tawi yiɗi jokkondire ɗe hen tongoɗe goɗɗe kala jokkondire ɗe kala leydi ndi gonɗa ma heɓen ko laaɓi musidɓe tedduɓe
jawnoɗen cafren koye men e gorel tayya fulɓe mbi safro hoorema hadema safroyeede. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen goni e dewo nogas e jeeɗiɗi lewru mbooyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko saydou abouba kabaruuji men e ɗemgal pulaar hono mbiruɗen e gardidi kabaruuji men koto leydi Mauritanie pudorɗen fedde bandiji taw ko criminel uji tampinnoɓe no feewi wuuro nakcota teɓama aseta hanki o ko wuyɓe andaɓe noon e nder commissaire yaji yoga e commissariat ji ɗi police ko commissariat de police mo elmina ko kañuma teeɓiɓe ɓe tawrama ko wiyetede arme blanche woni tigui labɓe wondude e jasije gueɗe goɗɗe mbaɗi noon police o noon holliriɓe keewi ko drogade ko adi kay koɓe mbaɗa janguji mabɓe ɓe nangui kadi e nder mabɓe ɓe nangui hen commerçant goto taw ko complice woni tigui moɓe gollotto ɓe keewi gollodade on commerçant noon ko kañum heewi yeydeɓe gueɗe kewɗe taw ko produit ji ɗiɓe ɗaynoje ɗeɓe keewi hutorade ko adi koɓe mbaɗa janguji ɗi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoore jooɗi ndi o joddima batu ñande alkamisa ɓennuɗo e wondude e gouverneur uji to palais présidentiel to Nouakchott ene tawtora batu ngu noon hoore jagoɗo leydi ndi hono Mohamed Wul Bilali e jagorgal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinogol laamu woni Mohamed Wula Merzouga wondude e directeur cabinet hoorejo leydi ndi e chargé de mission à la présidence de la république o holliri noon kanko hoorejo leydi ndi wonde kay o udditiri nguɗon batu ko nguɗon batu kay o wondiri ko wonde kay yoɓe gandu woni mujibu batu ngu noon kamɓe gouverneur uji ɗi ko nde ɓe ɓeydoti tigui wattude hakkillaji mabɓe e gollotoɓeɓe e gollorɗe beele kay population ene wawa yitade hen hoore mum hano hannirta ni beele kay gollorɗe e gollotoɓe beele kala ɓeydo tinnade hano hannirta ni tinno e population e kala saaha waytotoɓe e kala saaha o yamiri noon konko o yamiri premier ministre woni hoore jagoɗɗe ɗe e kala saaha nde waddata batuji muɗum e gouverneur uji e yoga e jagoɗɗe beele tigui coordination moƴƴo e kaldigal communication moƴƴo ene wona hakkude mabɓe o erima gouverneur uji ɗi noon ne mbattata hakkillaji mumen no feewi e daabeji woni jawdi nder yindi ha tengti noon e hitande hikka nde wonde kay wonde hitande hikka nde ko hitande exceptionnel wonde kay wonande jawdi ɗum noon beele kay so jamde nde ari eɓe mbawa tigui toppitade ɗum ha ɗum rewa lawol hano hannirti ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono mbiruɗen e gardini kabaruji men e terre ko établissement des travaux d' entretien routier ko société kalfinaɗo ko fate entretien dendagal laaɓi tawti nder leydi Mauritanie ardi société noon ko Amadou Tijani Thiam kañum woni directeur général société ɓe mbaɗi inauguré noon pont patameli miijo mo société o maahi e nder jeeri lombiri e nder tawe e nder gorgol e nder commune mo likseba gorgol ene tawtora inauguration noon pont o hono jagorgal kalfinaɗo ko fate équipement et transport woni tigui ya garta autoji wondude tigui e autorité ji kewɗi taw ko yimɓe falde nde yimɓe wonde autorité ji kewɗi yimɓe falde nde hewɓe jalti e keewal peewal noti hollirde kay weltare mumen e uddirgol oɗon pont tawa kadi yoga e mabɓe kolliri tigui oɗon pont ko koyɗol jungol wonanno ɗumen ko beela mawɗo yiide oɗon pont pattamele miijo mahede e oɗo saaha joni ene teska noon to pont o waɗa ɗo ko cangol mangol no feewi e saaha ndungu so tawi toɓoji tooɓi ko ndiyam kewɗam heewi rewde ɗon so tawi kadi ko saaha ceeɗu ko ceenala kewgal heewi wonde ɗon auto e saret kala wawata rewde ɗon so wona tawa ko joguiɗo werlamo hinde katkata ɗum noon ɓe kolliri tigui Amadou Tijane Thiam directeur général société holliri tigui wonde oɗon pont mahaɗo yidde lamgu kay e oɗo saaha joni ko juktude yoga e guure jukiɗe e nder leydi he kala sabu kay o holliri on nden falde ko falde on diwan toppiti tigui wuuri tigui koye ndema e gaynaka to ndema e gaynaka noon so tawi ya garta moƴƴani ɗum wawata ƴellitade o holliri noon ɗum ɗon kadi ene jeeya e programme e eɓoje hoorejo leydi ndi jogui gam yidde kay wadde désenclavement wadde tigui ko wiyete tigui juktude dendagal nokkuji tawateɗi e nder leydi he kala siftinde on noon société étaire woni établissement d' entretien routier waɗi golle payɗum no fewi golle mbaɗi ni gollama to ñaabina ha to feerala kala e nder jokkuli leydi he kala o kolliri noon e oɗo saaha joni oɗo pont mahaɗo ma waw juktude e nden falde ko wayno guure ɗal haye ma fondu jiingue jeeri e jeeri lombiri kala e oɗon diwan kala jukkiɗo ma waw juktade tawa ya gartani ne wono ɗum hano hannirta ni
ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie sono mima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo leydi ɗi kañum e hoore mum waɗi inauguré koɗi inauguré pont pattamale miijo aseta hanki o nogas e jeegom lewru mbooye hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko pont mawɗo no feewi taw kadi ko pont à péage woni tigui pont joɓeteɗo kala dewɗo ɗon ko yoɓat tawi kay woni koye dow werla walla e dow moto on pont noon ene tawe to Foundiougne golle magol pom o noon hollirama ko 45 milliards taw ko France CFA ko ɗum woni golle maɗi ɗum tawa kadi ɗen on haalis yalti koye boñe biteɗo Exi Banque China wondude e boña laamu leydi Sénégal kañumen mbawi finance golle ɗe Macky Sall horejo leydi ndi noon o holliri tigui wonde oɗo pont taw ko o iniri oɗo pont ko président Nelson Mandela ko kañum o iniri oɗon pont ko pont ɓurɗo mawnude noon ɓurɗo judde e dendagal pommuji tawatiɗe nder leydi Sénégal kala saabu pont o juutede mum ko ujunere temedde jeegom métre oɗon pont noon hollirama tigui kanko pont oɗo hollirama tigui omo jokkodiri guure ɗiɗi wuuro witego Dahonga e wuuro witego Foundiougne ɗe noon guure kala pont o jokkodiri ɗum Macky Sall yaɓiri kadi yo jobdi tigui woni péage joɓetenoɗo yo uste hano hannirtani o ronki holliri noon so tawi ko ɓeena yaroɓe koyɗe hay ndiga jomum yoɓata so tawi noon ko wonɓe dow motoji joɓannoɓe 400 francs e oɗo saaha joni ko 200 francs joɓata so tawi ko autoji so tawi noon ko autoji particulier so tawi noon ko autoji particulier joɓannoɗi 2000 francs o yoɓoɗo saaha joni o watti ɗum 1000 francs so tawi ko mini bis wondude e fourgonnette uji joɓannoɓe 3000 francs wattama 2000 francs bisuji mawɗi joɓannoɗi 3000 o watti 2500 camion ngaji mawɗi no fewi joɓannoɗi 15000 francs e oɗo saaha wattama 10000 francs Macky Sall hoorejo leydi ndi o jarni o wiyat mani no fewi hoorejo leydi Chine e golle paydude no fewi e ballal ɗoftata leydi Sénégal e kala saaha e ɓooje mbaɗe ni guila kay ko faade e badgol autoroute ila Touba ha e autoroute ummade kay AIBD faade Mbour e autoroute Mbour Fatick Kaolack gonɗo e gollede ɗum ɗon foof o holliri wonde buuɗi walla haalisa hoorejo leydi Chine ne tawe hen ɗum noon o yetti o jarni o mani hoorejo leydi Chine ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni aseta hanki o police halfinaɓe ko fate haɓade trafic de drogue e police gollotoɓe to aéroport Blaise Diagne ɓe teeɓima sagata goto dattorinoɗo trafic de drogue taw ko trafiquant international ɓe tawi makko noon ɓe omo moɗi ɓe tawi omo moɗi 35 boulet cocaïne ɓe tawi noon o jogui ko passeport e carte d'identité espagnol tawi kadi ko inde neɗɗo goɗɗo woni kanko noon police halfinaɓe ko fate haɓade drogue noon koko keewi kabare makko guila kay ñande o naati leydi ndi o arti e nder leydi Sénégal woni guila ñande jeenaya lewru février 2022 guila nden noon ɓe gonno tigui koye rewnade ɓe gandi ko Sénégal nayo tawa kadi ko trafiquant international de drogue ɓen mbawi tigui rewnade mo haaɓe gandi tigui to hoɗi e nder leydi e nder Dakar ɓe kolliri noon dartonno ko wadde trafic drogue hakkude Sénégal faade dengre Europe kamɓe police noon ko sako police mo hinde dewo CR6 kañumen tigui e wondude mbaɗi enquête mumen haaɓe gandi galle makko to hoɗi to cité Suprime ɓe mbaɗimo identifié ɓe ndewe makko kay guilo yalti galle makko ha aéroport AIBD caggal kay nde ɓe nanguima ko ɗon tigui ɓe mbaɗi e nder interrogatoire caggal kay nde ɓe namdimo ko foof o yeddani ɓe mbaɗi feere kay ha 3 boulet woni bouletaji tati ɗi drogue hen boulet kala ko 100 grammes yalti e nder makko caggal ɗum noon ko ɗon tigui ɓe nayimo to médical ɗo to docteur eɓe caggal nde waɗa échographie hollirama tigui rapport médical holliri 32 boulet goɗɗiɗi drogue cocaïne keddi e nder makko tawa hen boulet kala ko 100 grammes ɗum noon on paami tigui o joguino kanko foof tawa e makko 35 boulet drogue mo hinde cocaïne e oɗo saaha joni omono tawe e juuɗe dadiɓe e mbadi gardabi ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar ha joni sen ummima to ley kabaruji men ɗemngal puraji ha joni to leydi Sénégal laamu leydi Sénégal kañum kay oɗo saaha koko ƴetti peeje mawɗe no fewi haɓade ɓen wiyeteɓe SDF woni sans domicile fixe woni ɓe galata hoɗɓe galata koɗi ha tengti noon e ɓen yelotoɓe tawateɓe e nder Dakar ko ɓuuri hewde noon ko Niger naɓe ñande jamma aljuma ene wiyata aseta hanki o laamu leydi Sénégal ɓe kolliri tigui ɓe darni avion taw ko laamu leydi Niger addi on avion ɓe mbawi nawtude rogere arowenine 1.5 neɗɗo taw ko yoletnoɓe Niger naɓe wurnoɓe e nder Dakar ko ɓuuri hewde hen noon ko sukaɓe ɓe kolliri noon kan laana nawtuka ɓen yelotoɓe ka yetti Niger aéroport
mo aéroport mo ñaame lamrgo leydi Niger ko sanga minuit 20 minutes aseta hanki o kadi avion ɗiɗaɓo ne foti nawtude ko heddi kom ko heddi mabɓe kamɓe yelotoɓe Niger naɓe oɗo saaha joni aseta hanki o noon yelotoɓe hewɓe jeeyaɓe e leyɗele goɗɗe kollirama tigui naggama e mbadira mas ne tawetno juuɗe SAMU taw ko SAMU social mo leydi mo Dakar tammo gardiɗo SAMU social mo Dakar noon holliri wonde aseta hanki o eɓe jogui temettere capantato e jo neɗɗo yelotoɓe taw ko fotɓe nawtede ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni to Saint-Louis naaɓe ene goya deƴƴani wargo oɗon suka debbo taw ko étudiante biyetenoɗo Seynabou Ka Diallo baranoɗo wedda sara université Gaston Berger joni kadi ko sagata gorko goɗɗo wasi fittade mum wara e saaha haare koye nder haare noon to leggal biyeteɗo Diamouguene e nder Saint-Louis ko hen wasi fittade makko haɓanno noon ko biyeteɗo Abdou Najib e biyetenoɗo Ndiaga Diop koye nder nden haare noon Abdou Najib o yoɓi fittanu biyetenoɗo Ndiaga Diop tawi kadi rendiniɓe kanko biyeteɗo Ndiaga Diop o ko maçon ko kanko tigui hanno biyeteɗo Abdou Najib Diop Abdou Najib o haɗi ɗum tigui e kala saaha ne heewi garde furgonede muɗum yeeso galle makko o haɗi ɗum noon o yidde haɗi ɗum garde ɗon ko ɗon tigui wonti haare on dufte sawru fimo sawru e becce yeeso sukaɓe makko ko hen wasi fittanu makko koninkoɓe ɓe hinde police e koninkoɓe faabo kañumen tigui gaari ƴettiɗona goskiki ɓe mbawi nawde goskiki to morgo hôpital régional mo Saint-Louis kamɓe to régional mo Saint-Louis kanko barɗo hoore o noon oɗo saaha joni o wiyama teɓamo tawi juuɗe dadiɓe ha joni kabaruuji men e ɗemgal pulaar seno wima to leydi Sénégal ha joni ma jaa ha to Kidira noon en kaalino e balɗe ñanden ɗe wonande kay o suka debbo jaltunoɗo galle mumen to Kidira majji e oɗo saaha joni ene wayno o yitama ma en ketto musidɗo men sehil men correspondant men to Kidira. Assalamu aleykum. weltare ɓiɓɓe fulɓe e jaam hiire moon min calmini goto foof inde mum e yettode mum dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe on calminama on jettama on juurama ha hande tan ko ɗo e wuuro men Kidira woni kabaru gartanɗo en ɗo e wuuro men Kidira hollidde kadi e caggal nde bannoɗen e rango kadi e kabaru ɓinguel meɗen cukalel Dewel jaranno guel duuɓi 15 caggal nde majji e ɓinguelam holto jeyata o wi o andani to yahata gila nden noon o jaggi ɗon cukalel nguel o yeehi to gendarmerie to Diboli o waɗoy déclaré wonde yon cukalel garguel to makko ɗo anda to yahata omon ɗon nanggui gila nden noon Allah waɗi nguel ɗon ha ñande aset hanki nde no Allah waɗirta peeñƴi tan o yalti dañi jiiɗomo mataw yimo wimo an kam kono an wona an woni darteɗo to Kidira to o wi ala caggal muɗum kanko de suka binoɗo noon kañum kam sikkiti daarima hawo natti to galle to yaltunoɗo caggal muɗum noon o yeehi o noddi kidirnajo goto no wonduno e makko ɗon ene wiye on ko ɓi Djibi Ndiaye ko kidirnajo kodiɗa men ɗo e Kidira o holliti on noon o wi nde mo jimiɗa en nande ko kanko woni darteteɗo to Kidira to ɗum noon ɓayde an ka kidirnaji an fotata laaɓede o waktu noon on ne ari ɓe jaadi ɓe jeehi toon nde ɓe jimonde noon on wi wallay ko kanko tigui woni darteɗo ko ni woni peeñƴi makko nela e ɓesgu e jinnaɓe makko ɓesgu makko ɓen jeehi hinga toon e heddi noon kadi waɗa enquête uji daara foof kono noon kam alhamdulillahi rabbil alamina no mbiruɗen ni e duwa o e no duworuɗen ni e no mbiruɗen ni foof Allah waɗiniri hen noon o yitama omo wuuri omo selli hay hunde ala ko heeɓimo e jettoɗe godani Allah ɗum ɗon noon kadi ko kabaru mo gandanɗa ko ɗum woni ko aranel ɗo hande kadi e Kidira aset hande o ko ɗum wonno ko hanki aljuma wonno yontere ko yiyanoka hande aset no waɗi peeñƴi ɗo e Diboli Seɓɓe bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe ko min Amadou Diop ɗo e Kidira yettinon oɗo kabaru Allah jarama on jarama Sar Abdullaahi Saar mi yetti on mi juurima on mi mani on Amadou Diop golle ma jooɗi peewi seno mima to Kidira paɗen koto pama en dia ha to Ziguinchor kettoɗen musidɗo men sehli men correspondant men Amadou Keɓe assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum moɗon bandiraɓe sehillaɓe hettotoɓe Zig FM sappo e wiide jokkodirde radio Weltaare TV on calminama on juurama on ñagama duwa on neldama duwawo ina wayno kabaruji garanen ɗo hande e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor eɗen gandi ɗeɗo balɗe foof catholique en ɓe ɓe gonno koye korka mabɓe balɗe 40 ina wayno korka noon woɗɗi nde wonno hande oɗo dimanche kala jibinanoɗo bebbe e nder hitande nde ko hande ɓe innata ɗum ina wayno kamɓe église aji goni ɗo hande ko ɗum hande ɓe dawri
ɗum noon ko ɗum feeto sukaaɓe e maɓɓe no feewi feeto bebbeeji e maɓɓe no feewi hannde cukalel fof waɗane conci daneeji waɗane laafa daneewa yaha inne hannde yetto kadi nde hitaade kadi haa nde arti o ñalawma mo wuuri eɗen nganndi hecci hanki wonno anniversaire seydi ababacara sy 1957 o rutte jooma duuɓi 60 hikka ena wayno ɗo jama mo inniraaɗo henna jama biyeteeɗo Serigne Babacara ɓe mbaɗi ɗo henna dental manngal ɓe mbaɗi wasifa kikiiɗe ɓe kalditi ɓe mbaɗi kadi asuru ɓe mbaɗi fofof ina wayno ɓe mawnin ɗo no feewi ɓe mbaali jamma o eno jooɗori eno golliri surtout ma no golliri Casamance no golliri Ziguinchor e ɗiɗo taliiji ma won fodde taliiji 12 tali omo golli ɗum ga henna ina wayno ko ɗiɗi kiddiɗi parani kanje fof kiddiɗi pari ɗum noon koye golle makko ɓurɗe mantinade ko wino ɗo henna ko ma waɗɗo henna fodde temedde 350 milliards ina wayno ɗum fuɗɗima yeede e golle makko comme président de la république ɗo e nder Ziguinchor e ko taari Ziguinchor ɗum noon eɗen nganndi laawol kadi ummade ɗon fewde kadi to haa Guinée Bissau ngol laawol ne kadi woni koye golleede laawol 54 ngol e fof ɗum noon ɓe mbi ko CEDEAO woni e gollude ɗum noon o wayi fof kam Casamance kam Ziguinchor ina golle ɗeɗo balle ɗum ɗo eɗen nganndi koye campagne kukku feewa ɗum noon ina wayno ɓe goni koye wadde préparé kukkuji ɗi nde wonno ɗum waye maɓɓe kono jamani walla no mbiyanno pétrole wayni ɗum way ɗo e nder Ziguinchor so ɗum yonti ina wayno ko ngalu mangu dañete heen ɗum noon eɓene mbaɗa ɗum campagne muɗo ɓe puɗɗo ɗum noon ɗo yarata fof so allahu ɗo jaɓi e kabuji mbaɗo hedde yeeso fof ma en mbaw haalade yimɓe Weltaare TV jokkodirde e sukaaɓe Afrique e musidɗo meɗen Ali Abouba Amadou Ishaqa Keɓe gorko mo mbatto joɗani ɗon ɗo e nder Ziguinchor keɓro kabaruuji yo Allah ken walde jam Amadou Keɓe golle ma jooɗi peewi en calmini dendagal hettiyankoɓe Ziga FM kabaruuji men ɗemngal pulaar sono wima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden kala hitande ñande nogas e jeegom lewru mars so ari leydi ndi ne heewi mawninde on ñalawma tawi kadi ko journée de martyre noon ɓe mbiyata ɗo on ñalawma ko martyre noon ɓe 1991 mawninante oɗon ñalawma ko aseta hanki o wonno on ñalawma colonel Azimi Koïta hoorejo leydi ndi e mbadi transition woni laamu sabborde ɗum o mawnini ñalawma o hano hannirtini kanko colonel Azimi Koïta noon hoorejo transition o mawnini ñalawma o tawa kadi omo ardi e président CNT woni conseil national de transition e yimɓe gouvernement hewɓe no feewi wondude e ɓeena wiyeteɓe les corps diplomatique woni jodniɓe leyɗele mumen e nder leydi Mali kanko colonel Azimi Koïta noon caggal nde waɗi drapeau o waɗi ɗum sali o heeɗi kay ko wiyete lima national leydi ndi o waɗi revue de troupe caggal ɗum ko ɗon o joguini ko wiyete zèbre de fleur woni bouquet fleur yeeso monument taw ko monument badnaɗo ɓeena wiyeteɓe les martyrs e nder cérémonie o noon kanko colonel Azimi Koïta o erima dendagal malinaɓe kala nde ɓeydoto tigui jiɗodirde e nanggodirde gona neɗɗo goto o siftini kadi e oɗo ñalawma ko ñalawma wurtinde ɓeena taw ko yellitinoɓe pittali mumen gam rende leydi ndi o holliri kadi ɓoyata lewru korka ndu daro ma o holliri noon ɓaade ko lewru yurmeende ko lewru ɓuuɗal ko lewru hewdu tigui no yimɓe poti nanggodirde jiɗodira yo malinaɓe yo jiɗodira jellodira jafodira kañumen foof ɓeydo nanggodirde gona neɗɗo goto o holliri noon wonde kay ma laamu ngu darano doole mum ponno beele kay dendagal gueɗe ɓurɗe sohlede ñameteɗe e nder lewru korka ndu ha mbasa ngakkude en e nder leydi he o holliri kadi ma laamu ngu walla tafi sete timmuɗo no feewi on sete noon ko wiyeteɓe ɗe contrôleur de prix woni yurnotoɓe prix ji ma mbaw tigui sarede e nder yoga e jeehe e nder jeehe taweteɗe e nder Mali he kala ɗum noon ko beele kay rende ɗina commerçant ji guila ngabbinde cogguji taw ko cogguji guura gueɗe ɓurɗe hatojinede e nder leydi he hande lewru korka ndu maayi kala o holliri kadi kanko colonel Azimi Koïta hollirama tigui o uddiri cérémonie o ko salminoyde kay ɓeena wiyeteɓe les corps diplomatique woni jodniɓe leyɗele mumen e nder leydi Mali kabaruji men e nder leydi Mali ha joni jento an sugo aseta hanki nogas jeegom lewru mbooya hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗiɗi wat boniɓe mbaɗi janggu men to poste woni ko wiyete check point mo fama votre
force armée malienne tawateɗo yaltirde meneka ɓe mbaɗi jango ngu ko sanga 13h woni 1h ñalawma seɓɓitiɓe ɓe noon gari ko dow motoji ɓe gari ko dow motoji jeegomo dadiɓe ɓe noon dartimano dole mumen ponno mbawi riddudeɓe tigui heɓe jatiri ɓawo bilan provisoire mo laamu ngu rokkiri ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi yimɓe tato barmuɓe tawa hen ɗiɗo ko koninkoɓe hen goto ko civil ɓe kolliri kamɓe armé on ɓe nanggui tigui wat boniɓe nayo ɓe mbari goto ɓe mbari goto naggaɓe oɗo saaha joni wat boniɓe naggaɓe ɓe mbatti ɗum e juuɗe gendarmerie ha joni ko leydi Mali keddoɗe nan Sukkel Kokola Mayga ko kañum woni hoore jagorɗe laamu sabboddude leydi Mali gonɗo e jiddo mum to Doha lamorgo leydi Qatar o joddima toon noon e ɓen malinaɓe wurɓe toon ɓe hettima ɓe kalinimo yogga kay e caɗele mabɓe e goƴa mabɓe ɓe gujgui toon o holliriɓe kadi gonka leydi Mali oɗo saaha o holliri noon kanko Sukkel Kokola Mayga wonde kay o faami caɗele ɓen malinaɓe wurɓe to Qatar jogui ko caɗele ɗiɗi ɓurɗe tengtude caɗele gadane woni probléme mabɓe gadane noon ko probléme d' emploi woni tigui hebde noɓe golliri toon caɗele ɗiɗi ɓe jogui noon probléme mabɓe ɗiɗaɓo moɓe jogui toon walla sohla mabɓe koko fati e kayitaji hebde kayitaji ha tengti noon hebde passeport uji o famminiɓe noon wonde laamu transition o fodaniɓe wonde laamu transition ngu ma dorone dole mum ponno ha hujjaji mabɓe mbawa yoltade hano hannirtini kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Mali koto Niger paadena ñande alkamisa ɓennuɗo ko wat boniɓe mbaɗi jangu mumen to hirnangue leydi ndi sara kerol hakkude mabɓe Burkina Faso ko nguna jangu noon watti tigui jangu ɗiɗaɓo e nder balɗe sappo koninkoɓe jeegomo Niger naɓe mbasi hen pittali mumen jangu ngu waɗi ko sanga 15h woni 3h30 minutes ko woni tigui ko FAN woni force armée nigérienne kañum tigui kañum felɓodiri e jeeje woni embuscade taw ko joguitiɓe wonto e sarangoɗo wuuro witego Kolmana ene tawe nder département mo Terra e nder région mo Tillabéri pila provisoire mo laamu ngu rokkiri wonde kay ko mbiyasi militaire uji jeegomo mbasi hen pittali men ɓe mbarmini militaire goto ɓe bonnanama kadi oto goto siftinde on noon kadi ñande sappo e jeegoma lewru mboya gonɗen ɗum ko toon tigui ko nder nden falde jangu wanno tawa ngun jangu wanno koye car bus transport wondude e camion goto e gan sanga waɗino no gas go neɗɗo wasnoɓe hen pittali men koto leydi Nigéria paɗen aseɗa hanki o sagataɓe joguitiɓe ha teddi taw ko bandiji kañumen jinno wadde jangu mumen e aéroport mo Kaduna noon tawete worgo taweteɗo ene tawe tigui to rewo ɓaaƴo hirnangue leydi ɗi ɓe mbari garde sécurité goto ɓe kerƴini kadi ko fate trafic aérien e nder boowal ladde ko adi kay ko dadiɓe Nigéria ene ndiwaɓe tigui haaɓe jatira ɓaawo udditena kabaruuji men koto leydi Guinée Conakry colonel Mamadi Doumbouya suuɓima setema capantati e goho neɗɗo yo gonamo kay ko wiyete CNA woni comité national des assises on noon addi tigui ngal catal ngal CNA ko imam mawɗo no fewi dowluɗo biyeteɗo El Hadji Mamadou Sadouma Camara kañum woni imam Juma Faysal mo Conakry e wondude e goto e mawɓe diine isayankoɓe mo martaba archevêque de Conakry biyeteɗo monseigneur Vincent Coulibaly ko ɓeɗo ɗiɗo gardi oɗon sete biyeteɗo addi tigui ngal ɗon catala biyetegal CNA maɓe mbaw kay yuɓɓinde kaldigal e jonde kay ha jamma e pamodiral wawa heɓede e nder leydi he assise o noon fuɗɗima guila talata ɓennuɗo o ɓe kolliri tigui ma o ya ha ñande nogas jeenaya lewru avril dartono ɗum musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cerra ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon kabaruuji men e ɗemgal pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to Ziga FM ko musidɗo men Amadou Keɓe ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.